Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men ɗimmire hande. Allah wallino on, mi hollino on a, mi hollino on i, mi hollino on u, kadi mi holli on aa to kowal sidda no sirtiri. Kadi mi holli on ba, on kollama bi, on kollama bu, on kollama ab, on kollama ab mo sidda. Hande noon oɗon kolle portal dowgal wonti ɗiɗi hande. Portal lesgal wonti ɗiɗi hande. Tuɗo ɗiɗi dowɗe gonti ɗiɗi hande. Ko noon mbinomi on, masɗe ɗe ɓurani nayi. Ko portal dow woodi ene wiye a, portal les woodi ene wiye i, tural woodi ene wiye u, kowal woodi ene wiye a. Ɗeɗo nayi tan kanƴe njahata aɗa pilli pillo hande on jikadi ɗi garti ɗo hande. On kolonoma a, on kolonoma i, kadi on kolnomo u. Hande noon ɗo ko ɗiɗi wadde kañum sena mase ko tati batta. Ay oto manɗa ko 5 a, i, u, a mo kowal, a mo sidda, ba, bi, bu, ab mo kowal mo sidda. Hande noon tati batta. An, in, un gasi. Ban, bin, bun ari ardi. Ɗo noon pamata no masirte ɗiɗɗiɗi. Bismillah. Eyi, an mo ganduɗa a jeenoke e Dental Dina TV jiɗɗo jeede hen, jahata ko YouTube binda Dental Dina TV. On saha jiyangal mbaɗa abonné, nata ko ɓendirnoma ko nanton moftanima e ko hande ko e ko arata ko fof inchallahu taala. Heddi noon ko onon fof mi kaldanmi, dendagal gonɗo e Dental Dina TV, suka hen, mawɗo hen, debbo hen, gorko hen, on ɗaɓɓirama ballal jingere e galle jangde. An jangowo o kam a haaldaka, sabu an kam ko waddema nde ko farilla e ma. Ko goɗɗo kay jiɗɗo wallude o ko on min kaldata. Wa amma jangowo kay waddema hen nde kay ko hunde ko farilla e ma, sabu ko an wone jangude, ɓe gari ko waldema ha mbawa jangude. Wadde mbaɗen hen 00 221 77 906 14 81 mbaɗen hen ballen jangde nde, jinganen jangde nde. Eɗen gandi en joddaki, en mbaldani, nafata noon ko jangde nde rendini en. Ɗum noon wadde ndenden ɗum min keeda ga keedon toon. Son pini on dawi on keeɓi seeɗa yal moɗon, ciftore min hen seeɗa. Minen ko ga min dawi, onon ko toon dawɗon. Wadde yo wontu gotum, nafodiral ngal yiye to mon eta amen fof. Min gara min gadda koye garɗo gaddon, wonto gofu ari addi jirwa. Dental Dina TV wiyete. Hande noon on jii ɗiɗi dow e dow allif walla e dow tiginte wiyete ko an. Ay non ɗo ɗum ɗo wiyete an maskal, ɗum ɗo maskal wonɗo mbasa jiɓade noon ko a e n
wiya an anne ko ɗum ɗo tan fawa dow ga wiya an andu ko a e n ndendinta mbiɗa an masgal ngal ko an ngal wiyete gotal ngal wonno a o ɗimmal ngal woni na o ay ngal ɗo gotal jangunoɗa wonno a ko ɓeydi hen gongal wadde ay ngal ga ɗo noon oɗo allif o fooɗani kala jiitan jiiɗa ɗiɗi hoto foot ka pooɗowo usto gotal ngal ko wiide joni afwajan mbiya afwaja tawwaban mbiya tawwaba nani wadde kala tan jiiɗa ɗiɗi tan andu fooɗani saɗa fooɗa usto gotal ngal mbawa foodde on paamiɗo moƴƴi de wadde ɗiɗi dow ko an wadde ɗum ɗo woni an to qur'ana arab an pulaar nani noon ko masgal nani janngata ɗo ko less woni in ay gotal ngal wonno i o ɗimmal ngal woni na o wadde ɗo wiyete ko in wadde ɗo ɗiɗi ndenda wiye in ay ɗo ko un gotal ngal wonno u o ɗimmal ngal woni no o wadde ay fof ko no ay nanani ay nanani teskede ko a o woni an i o woni in u o woni un gane ɗo wiyete an ko ɗo wiyete in ay ko ɗo wiyete un mbasa jiiɓade ko masɗa jangata allifo oɗo noon janngani kadi o fooɗani an ko hata ganda tiginte ɗum ɗo so woni hen ko an allifne ɗum ɗo so woni hen ko an ɗone tiginte allif ɗum ɗo woni hen ko in tiginte allif ɗum ɗo woni hen ko un ay ɗo noon ɗo gotal ngal ay woni a o ɗimmal ngal woni na o ay ɗo wonno ban ay bannani ay ko bande ay ɗo woni ba o no wona an o mbiya ban ayde to ƴettuɗa ko a goto mbiɗa ba ɗo noon ko fowdiri mbiyata ko ban ay oɗo allif o fooɗani nani ɗo noon sa yiɗi foode noon ittu gotal ngal tawwaban tawwaba itta gotal ngal tawwaban ittu gotal ngal mbiya tawwaba kono ɗo noon fooɗani wadde mi faama kala ɗo jiimi ɗiɗi ɗum ɗo andu fooɗani so jogori foodde tan wona ko gotal kadi taw kadi sidda walla koola ala yeeso muɗum waɗɗo ko an o ko ba o e an o ndendinɗa mbiɗa ban ayaw ko ba o masira an o mbiɗa ban ay ɗum ko masgal ko an ko masgal ngal ɗum woni ba o ɗum woni an o wadde ba o masira ko an mbiɗa ban ɗon ko ba o ɗum ɗo woni an o wadde mbiɗa ay ban ay ban an o nen ga woni ba o to woni an o renta mbiya ban ƴettu ba o nawana an o wonta ban ɗum ɗo woni an ɗum ɗo so tawi tawɗa koye wow mbiya wan so koye del mbiya dan so koye keef mbiya kan ko an o tan mbattata hen waɗɗo ko ba wonɗo mbiya ban so wonno ko del mbiya dan so wonno ko wo mbiya wan so wonno ko saare mbiya san hanka jaha ɗo noon ko ba o nawanɗa in o mbiɗa bin ay ɗo ko ba o nawanɗa in o ay mbiɗa bin ay ko ɗum woni masgal ngal in o masgal ngal wiyete in ɗo ko ba o masira in o mbiɗa bin ɗo ko ba o jippinɗa e ine he mbiɗa bin ay ɗo ko ba o nawanɗa un o ay mbiɗa bun ay bun
anna ko baa o nawanɗa un o mbiɗa bun. ayde ɗo ko a o wiya an, ay annani ɗo jangata ɗo sa saggi ngara ɗo, ko ɗo jangata in a saggi innani, ko ɗo jangata un a saggi un. wadde paama ɗum ɗo ɗiɗɗi kanƴe mbiyete an o, paama ɗiɗi lesɗi mbiyete in o, paama turɗi dowɗe mbiyete un o. ɗo teskotoɗa ɗum ɗo ko masɗe wiyete, masɗe jangata joni a gayni allif e tiginte. wadde ko an o addi mbiɗa an, ko in o addi mbiɗa in, ko un o addi mbiɗa un. ɗone ko baa wonno, ko an o addi mbiɗa ban. ay ɗo ko baa wonno, ko in o addi mbiɗa bin. ay ɗo ko baa wonno, ko un o addi mbiɗa bun. wan ɗo ko ban teskede ko a, ɗo ko bin teskede ko i, ɗo ko bun teskede ko u. ay ko ba, ay ba ay nan ay ko a wonɗo wiya an wode mbiya ban. ay ɗo ko i wiya in wode mbiya bin. ay ɗo ko u wiya un mbiya bun. ɗo ko ban, ɗo ko bin, ɗo ko bun. sawi tawwa ban ay ko an, sawi abila habin ay ko bin, sawi kitabun ay ko bun. wadde ɗo ko an, ɗo ko in, ɗo ko un. teskono moƴƴi ɗiɗi dow ko masgal ene wiye an, teskono moƴƴi ɗiɗi les ene wiye in ko masgal, teskono moƴƴi ɗiɗi dow ene wiye un. ay ɗo woni masɗe ɗe an, in, un. Qur'ana arab ko ni windirta an, in, un. pular an, in, un. ɗo ko saggitarde wonɗo, a saggi dow to a jangi pular ma wadde ma waw andude ɗo e ɗo ko gutum, ganda ɗo e ɗo ko gutum, ganda ɗo e ɗo gutum. ɗo ko ban a saggi bannen, ɗo ko bin a saggi ngaɗo ko bin, ɗo ko bun a saggi ɗo ko bun. wadde masɗe ɗe jangata harfere nde. ɗo wona ko tiginte allif masani, nde masɗande non wonti an, a wiyata tiginte, a wiyata allif. ɗo wonno ko allif e tiginte a masi wi in, ɗo wonno ko allif e tiginte waɗini un, ɗo wonno ko ba jor jurba ay taƴƴo wadde natti weyede noon maskal jangata mbiyata ko ban. wono ko ba jorɗo natti wonde ba jorɗo ko kañƴi ninninta aɗa masa mbiya bin. ɗo ko wonno ko ba jorɗo ɗum ɗo fawi hen natti wonde ba jorɗo no mbiyata bun. wadde mi faama kala ko jimina wayni e qur'ana arab mi anda ko an, mi anda kala ko jimina wayni qur'ana arab ko in, mi anda kala ko jimina wayni ko un qur'ana arab, mi anda mi faama kala ko wayni ene wiye ban, mi anda mi faama kala ko wayni ene wiye bin, mi anda mi faama kala ko wayni ene wiye bun. wadde ɗiɗi dow ko an, ɗiɗi les ko in, so ɗiɗi dow ko un. ɗum noon ɗum ɗo henna adda fawaɗo, ɗum ɗo adda fawaɗo, ɗum ɗo adda fawaɗo. ɗo ko jangirde, ɗo ko ha ganda no masirte. wadde mbiya an, ɗo mbiya in, ɗo mbiya un. ay an nani, in nani, un nani. ay ɗo witan ban mbasa wide baan, o ɗo fooɗani, ɗiɗi poɗata, ɗiɗi fotani, ɗo wadde ɗo fooɗani, ɗum ɗo fooɗani.
ban, ɗo ko bin, ɗo ko bun. ɗo so saggi tan arɗo e Pulaar nani ko a e n woni an, ko i e n woni in, u e n woni un. Qur'an arab ne ko ni windirta an, ko ni Qur'an arab windirta in, ko ni Qur'an arab windirta un, ko ni Qur'an arab windirta ban, ko ni Qur'an arab windirta bin, ko ni Qur'an arab windirta bun. Wadde paama ko ɗo woni an, paama ko ɗo woni in, paama ko ɗo woni un, kadi paama ko ɗo woni ban, paama ko ɗo woni bin, kadi paama ko ɗo woni bun. Hankadi a andi ko ɗum ɗo maskal ngal nani ko an masira, wadde an o nanga o masi ko ba mbiɗa ban. ɗo ko in ko masgal ko ba o masaɗo mbiɗa bin. ɗo ko un ko ba o masa mbiɗa bun. Anne an oɗo masɗa ɗo mbiɗa an. Hay ko oɗo an woni ko wontoko, wadde ko allifo ƴettuɗa an o mbaɗɗa hen mbiɗa an. ay ɗo in o ko masgal, ɗum woni in o mbaɗɗa hen mbiɗa in. ay ɗum ɗo ko un, ɗum ɗo wiyete un, ko wontoko woni un, fawa allife mbiɗa un. wadde ɗum ɗo ko an, ɗum ɗo ko in, ɗum ɗo ko un. A faami ɗo ko an, a faami ɗo ko an, a faami ɗo ko in, a faami ɗo ko in, a faami ɗum ɗo ko un, a faami ɗum ɗo ko un. Gaane tawde ko oɗo woni baa o, nawanɗa un o mbiya bun. ɗo ko baa o, nawanɗa an o mbiɗa ban. ɗone ko baa o nawanta ɗiɗɗi mbiya ban. ɗum ɗo wiyete an. ɗiɗɗi mbiyete an. Hankadi a andi an no windirte Qur'an arab. So fawi koye ba mbiya ban, fawi koye del mbiya dan. ay ko an, dan, kan, wan, san, jan, fan, hanka hettoyi. ɗo to woni an o, o ko ba tawɗa ɗo mbiya ban. ay ɗo ko ba tawɗa ɗo nawana in o mbiya bin. ay ɗo ko ba o nawanɗa in o mbiɗa bin. ay ɗo ko ba o nawanɗa un o mbiɗa bun. ɗo ko ba o nawanɗa an o mbiɗa ban. ay ɗo ko ba o nawanɗa in o mbiɗa bin. ay ɗo ko ba o nawanɗa un o mbiɗa bun. ɗo ko an o, ay ɗo ko woni an, ay ko a an, ay an. ɗo ko in, ɗo ko un. ha ganda maskal ngal an, in, un. ɗo noon ko ni an windirte Qur'an arab. in ni windirte, un ni windirte. gaane, ban ko ni windirte, bin ni windirte, bun ni windirte. ɗo noon sa saggiɗo a anda ɗo no wiyete ƴewɗo. a andi ko an wonɗo, ko wonto ko wujji ko ɗum wiyete an. nanga leso in, ɗo woni in. ay ɗo ko un, ay ɗo ko un. ay ɗo ko wojji ko woni an, to wadde mbiya ban. ko wojji les ko woni in, wadde ƴetta bawo mbiya bin. ko wojji ɗo ko woni un mbiya bun. wadde en paami an, in, un. ɗo ko ban, ɗo ko bin, ɗo ko bun. mbiya ɗo ko an, ɗo ko in, ɗo ko un. ɗo mbiya ban, ɗo mbiya bin, ɗo mbiya bun. ɗo ko an, ɗo ko in, ɗo ko un. ɗo ko ban, ɗo ko bin, ɗo ko bun. ɗo ko an, ɗo ko in, ɗo ko un. ay ɗo ko ban, ɗo ko ban, ɗo ko ban, ko ban, ɗo ko bin, ɗo ko bun. ɗum woni an, ɗum ɗo woni in,
woni un. Hankadi mi andi mi faami kala ko wayni ko masgal e Qur'an arab ni wiyete ko an, a o woni gotal ngal, ɗimmal ngal woni no. Ay wadde gotal ngal ɗo woni a o, ɗimmal ngal woni na o. Gotal ngal woni i o, ɗimmal ngal woni na o. Gotal ngal ɗo woni u o, ɗimmal ngal woni na o. Waɗɗum waɗi wiya an, wiya in, wiya un. Mi andaka kala jimi ɗiɗɗi ko an, ɗiɗi less ko in, to ɗiɗi dow ko un. Gotal ngal wonno ko a, gotal ngal wonno ko i, gotal ko u wonno. Ɗo noon ko ayi a o ɓeydima ɗo an waɗa gane ɓeydima gotal. Ay ɗo ko i wonno ɓeydima na, ɗo ko gotal wonno woni ɗiɗi wona, ɗo ko gotal wonno ɓeydi ɗum ɗo wadde gane ko gotal wonno ɓeyda guel ɗo. ɗum no pamirta ɗo tan sa faami ɗo kadi adañi gandal kewngal e sifa nebiɗo keeriɗo jawɗo. Jangde teskuya tan namdoto. An janga mbawa binda, in janga mbawa binda, un janga mbawa binda, ɗo ko ban janga mbawa binda, ɗo ko bin janga mbawa binda, ɗo ko bun janga mbawa binda. ɗo so a saggi ɗo woni an, an, ɗo woni in, in, ɗo woni un, un, ɗo woni ban, ɗo woni ban. Wadde ko ba o nawanta an o, ɗum woni an o, ga woni ba o mbiya ban. Ay ko ɗo woni ba o, ɗo woni in o mbiya bin. Ay ko ɗo woni ba o, ɗo woni un o mbiya bun. Wadde ɗo ko ban paya less mbiya bin, paya dow mbiya bun. ɗo ko less ummotoɗa mbiya ban, ɗo ko dow ummotoɗa mbiya bin, less ummotoɗa mbiya bun. Ay ba o waylaki ko masɗe ɗe mbaylata haalaka, masɗe ɗe tan mbaylata. ɗo oɗo ba ko ba, oɗo ko ba, ɗo ko ba. Kono noon oɗo ba ene wonde an wiya ban, oɗo ba ene wonde in wiya bin, oɗo ba omo wonde un o wiya bun. Anne oɗo tiginte omo wonde an o wiya an, oɗo i omo wonde in o wiya in, oɗo u omo wonde un o wiya un. Ayde omo wondi, mo wondi o ƴewete wiye wadde oɗo tiginte walla oɗo allifde ene wonde an wadde mbiyammo an. Oɗo iide omo wonde allif kono ko in o mbiyatmo bin, mbiyammo in. Oɗo allifde o tiginte ne wonde un wadde mbiyat un. Oɗo ba omo wonde an mbiyanmo ban. Wadde ngal ɗo wasa fodde, ɗum ɗo fooɗani. Ma janngude poolgal ngal so aroyi noon mayi ɗiɗɗi usta gotal ngal, ɗum ganda fooɗi. Wadde ɗo en poɗani, ɗo ko ban mbiyata ban. Kala ko wayni wi tan ban, wata wiide baan, baan ala, ko ban mbiyata ban. Oɗo allif hoto waddum hen wi tan o tan mbiyata ban. Ay ɗo joni ay ɗo ko an ay allifode, an ay allifode, ɗone ban ay allifo. Ay an wonde allif, ban e wonde allif. Allifo ko ha ganda tan wonani fooɗi. ɗo wiyata a wiyata an, ɗo wiyata ban, wi tan an alifo tan wona yeeso muɗum. ɗo mbiya ban alifo wona yeeso muɗum. ɗo sawi in ga mbiya bin, ɗo sawi un ga mbiya bun. ɗo woni an, ɗo woni in, ɗo woni un, ɗo woni ban, ɗo woni bin, ɗo woni bun. ɗum ɗo sa taggi tan ɓallo haqqille ma o caggitoɗa. Kono an o jangata an, ko an o umminma. Qur'an arab jangata wadde mbiya an, mbiya in, mbiya un, ɗo mbiya ban, ɗo mbiya bin, ɗo mbiya bun, ɗo mbiya an, ɗo mbiya in,
ɗo mbiya un, ɗo henna mbiya ban, ɗo mbiya bin, ɗo mbiya bun. ƴette kuɗi mon e karneji mon, mbajiɗon jangon ɗigga. on kola koye mon, ƴewon bawɗo, ɗakkoɗon sara makko, o holla on, o walla on ha jiyon lawol. on jani mon saggito on caggi, ngare ɗo 77 906 14 90 saggirɗa. a saggani ɗum yiɗa. an noon mo jeenako heno, jiɗɗo jeeyede heno, yahata ko YouTube, binda Dental Dina TV, waɗa abonné. on wonɓe hemɓe fof so ndindi, suka hen, mawɗo hen, debbo hen, gorko hen, gonɗo heno min kaldata, an gonɗo heno, walla kalɗo yettima aɗa hen, aɗa jeeya hen. an gonɗo heno aɗa hen, e kalɗo ɗum yettima wadde a jeyama hen. kalɗo ɗum wawi yettade ma, an a yi ɗum tan, a jangi hen, andu a jeyama hen. ƴettu seeɗa ma mbaɗa hen, ɗaɓɓa hen barke. ko jangde, ndendende, jingende, ballende, poolen, itten majjere e nder meɗen. ɗum noon ko jingere wallere, jingere wallere. onon yiɗɓe jingude, onon yiɗi walluɓe, mbaɗa 77 906 14 81. hoto hay goto ɗaw hoore mum e ɗeɗo moƴƴere yahore. kala ko mbaɗɗa hen ko an jeeyi, wona yeengo. sa waɗi Allah yi nde mbatta nde. Allah woni joɓɓo, wona minen. waɗi hen tan fanoɗa Allah. sa waɗi hen yettima, jaaha e numéro he, gara kalnami indema, komin kaari, waɗi hen saabi Allah, wallude jangde nde yo yaaru yeeso, yo yaaru yeeso. nane courant min jiya, wifi o min jiya, connexion min jiya. so portable boni no watte, ko janginirte ko so woni no batten, haalis namto. ede mbaɗe hen. lokken nande e famde e jabde e wadde. lokken nande e famde e jabde e wadde. wona politique. Allah haalira, nannire Allah, jaɓire Allah, waɗi hen Allah, keɓa hen Allah. yo lokken nande e famde. ko musidɗo mon, giɗo mon saabu Allah, Yaya Ly Kora Sénégal. alhamdulillahi rabbil alamina. on jarama salam. ƴette kuɗi mon e karneji mon, mbañiton jangon ɗigga. yo Allah wallu, kadi yo Allah newnu, yo Allah reen, ka yelon gondiɗo. wassalam, alhamdulillah.